weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to mbañ to winding to gollere to bagodine to ñabina to fondu to jooke to babaɓe to fonde eliman ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Samba Thiam to Abdallah Jeeri kabaruji men e ɗemgal pular e gardili kabaruji men ma en puɗɗoro leydi men Mauritanie kalen tigui e oɗo biteɗo wul alhaali wul haydira ma en jaa ha to wuuro men Nouadhibou kalen tigui e oɗo bateau ɗamininoɗo yoolade mo koninkoɓe leydi Mauritanie dendi to leydi Sénégal ma en kaale oɗo biteɗo Abdoulaye Wade mennoɗo ardade leydi Sénégal e konngudi muusiɗi o ƴetti huccidine Macky Sall e nokku to wiyete toyano dow makko to wiyete Layen Ndiassane ma en kaal kadi e jonde tawa kadi ko jonde indirande jonde dawrugol ɗamnino joɗade ñande nogas e goo lewru jolal ma en jaa ha to leydi men Mali kalen tigui e alhaali ɓeɗo sappo e goho koninke taw ko koninke malinaɓe maynoɓe tawa kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Barkam jooɓino pittali mabɓe to Zimbabwe ma en kaale coup d'état baɗɗo toon kabaruji men joolam Jaberi ma naw en ha to Arabie Saoudite to Espagne to leydi Iran to Afghanistan ha to Qatar bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alhamisa sappo e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji e ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba ko adi keɗen jaɓana kabaruji men e ɗemgal pular eɗen yet kabaru taw walla mbiyen communiqué ummorade e musidɗo men sehil men Chérif Amadou mo guijulon Chérif Amadou mo guijulon gonɗo e jillumum e oɗo saaha e nder leydi Gabon omo waɗa jettore makko faade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe Mauritanie naɓe e dendagal ɓesgu Mali naɓe walla mbiyen dendagal ummul islami e julɓe tawateɓe tigui e nder leydi Gabon e jaɓɓugal e bismago ɓe jippimo e nder galle jatigue makko e nder ngoɗo wuuro wiyetego oyam nder wuuro wiyetego oyam noon e tawa kadi koye nder galle jatigue makko hono oɗo biteɗo Adama Ba omo ɗamini noon ñande sappo e jeenayyi nduɗo lewru gonɗen omo ɗamini ummade ɗigui ɗon to oyam o faya to wiyetego Bitam so ummima Bitam o wona toon noon ha ñande nogas e tati lewru jolal o ummoto toon tigui o arta e nder wuuro men Libreville Gabon eɗen eromo tan eɗen ñagomo kanko Chérif men hono Chérif Amadou mo Thilone eɗen ñagomo tan nde o neldata en duwawu o nelda kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗe cettal heble sukaɓe Afrique nde o neldata hen duwawu eɗen ñagomo kadi nde o eroto bandiraɓe almuɓe ɓe kadi e sehilaɓe e jatigueɓe foof nde notto e noddago men heblo sukaɓe Afrique eɗen mbiyamo kadi kanko yo ɓaftan en seeɗa e haada e makko o waɗa tigui o waddo e heblo sukaɓe Afrique kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo Taleb Haydira wul Mamin wul Cheikh Malaynin kanko noon ko goto e anduɓe e nder leydi Mauritanie taw ko goto e anduɓe e nder leydi Mauritanie walla wiyeteɓe ulama en koye mabɓe tigui o jeeya kanko noon o waɗi ɓatake makko tigui e nder ndeɗo jayde tawa ko jayde wiyetede Adrar Info e nder jayde he walla mbiyen e nder windande makko noon ko yidde tigui fennude ɓeɗo yimɓe kay tawa kadi ko winduɓe windande mumen mbaɗi doggol taw ko doggol ɓeɗo wiyeteɓe ulama en tawa inde makko ne tawe hen ɓeɗo wiyeteɓe ulama e wiyeteɓe cheikh en tawateɓe e nder leydi Mauritanie tawa kadi inde makko ne tawe hen wonde kay ɓen ne bindi windande ene mbaɗi hen sifande nde noon e windande nde ko yidde kay hollirde wonde jadani e ñawore waɗanode e nder ngoɗo wuuro Nouadhibou tawa kadi ñawore nde fatuno koye oppitgol oɗo biteɗo wul haydira noon bindinoɗo windande mum tumaɗo ne windi windande mum tawa e windande he omo tuuma wonde omo ñiŋa hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo jaame kisal woni mbiyen kanko noon o holliri tigui o yeddi ɗum ha soori ladde o holliri tigui wonde o tawtora hay ñawore nde ne ñawete nde o tawtora ko alano ɗo e leydi Mauritanie o wonno ko caggal leydi ɗum noon ne hawima hono tigui no inde makko ardi tigui e ngol doggol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirunɗen e gardini kabaruji men konin koɓe leydi Mauritanie halfinaɓe ndenka e kisal maaje leydi Mauritanie ɓe dandi tigui ñande talata nde ɓe kolliri tigui ɓe paabima bateau goto taw ko bateau noon ɓe paabi bateau o ko nder diwan maaje Nouadhibou to wiyete Dakhlet Nouadhibou ko toon tigui ɓe coyni bateau taw bateau o kadi wonno ko yoolade e bateau noon ko bateau laaɗe taw ko laaɗe ɓeɗo ɗanniyankoɓe suuɗaru umminoɓe noon to leydi Sénégal yinnoɓe yaade to leydi Espagne mbiyen koye saaha noon bateau o wone yoolade ko nden tigui koninkoɓe e leydi Mauritanie taw ko halfinaɓe maaje ko nden tigui ɓe coyni bateau ɓe paye mum ɓe paabi bateau o noon ɓe balli kay dendagal jonnoɓe bateau fodde capanɗe nayyi e jeetato aade ene wonno tigui on bateau kamɓe foof noon ɓe paabama hay goto e mabɓe yoolaka ɓe gaddama kadi laamu ngu walla koninkoɓe gaddiɓe
tigi ha to kaggulade to mo addi bo battiɓe e juuɗe laamu noon ɓe poti wattudeɓe ɓen noon toppito alhaali mabɓe noɓe kotiri ha e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon oɗo biteɗo Aissatou Ndiaye noon o ɓuuri lollirde ko kumbisa ko sagata debbo goto desanoɗo ene seera omo yara tigui e duuɓi 33 omo ko yummum sagata gorko mo duuɓi 15 kanko noon Aissatou Ndiaye ko Podor tigui o jeeya ummino ko leydi Sénégal walla to Podor o ari tigui e nder leydi Mauritanie ƴewde golle caggal noon dañdemo golle tigui e nder leydi Mauritanie mbiyen ko nden tigui e sanga mo dañi golle taw kadi ko bindanagal ko nden tigui o ƴetti reedu noon o sowi tawa kadi reedu ndu wona reedu lewnu lawol caggal noon nde o ummiti e leydi Mauritanie e saaha julde taske o yehi tigui jultoyde wuuro mabɓe e julde taske caggal nde o yehi toon noon omo hollirama tigui guila o yetti yimɓe hewɓe tuumino ko reedu kono noon hay goto o yiɗano anda ko reedu hay nena makko mo tawi toon o jaɓani tigui e andinde ɗum ko cowiɗo mbiyen noon o mofti reedu ndu o sali haalande hay goto nde won noon jeenayi fenata nde jeenayi nde ɗum timmi ko nden tigui on kanko tan hay settu kanko goto e nder suudu makko mbiyen ko nden tigui o jibini ɓinguel noon caggal nde o gayni jibinde ko nden tigui o jimte ngel no tigguyel ma woni kay o ɗeɗɗungel walla taw o haɗi ngel ko fofde ha ɓinguel ngel ɓuuɓi ndeno laaɓama tigui ɓinguel ngel ɓuuɓi ko nden tigui o nangui ngel o weddi ngel nder fosse septique walla mbiyen nder fosse taw ko fosse kabina ko toon tigui o weddi ngel ɓinguel Aissatou noon mbiyen Aissatou Ndiaye noon mbiyen caggal noon nde ɓen hoddiɓe tiski tigui ɓe jiyani kay Aissatou one wambi ɓe jiyanima omo saawi ko nden tigui ɓe paayi holko waɗi ko nden ɓe kaalen noon caggal nde ɓe mbaɗi loskoji ɓe kaalen tigui laamu waɗi losgoji nde caggal nde laamu ngu waɗi losgoji ɓe gari tigui ɓe tawi ɓinguel walla bebbeyel ngel ene humba e nder fosse septique Aissatou Ndiaye noon nawama tigui yesso parquet to ñawoɓe caggal nde o daari yesso ñawoɓe noon o holliri tigui o wulani ko kanko waɗi ɗum caggal ɗum noon o ñaguima yafuya kadi o holliri hen nimso makko no fewi hon noon mawɗo ñawojo o hollirino tigui Aissatou o foti lelade duuɓi 10 e kaso caggal noon nde hujjikintoɗo makko ñaagui tigui wi kay ɓaade kay o jaaɓi ko kanko waɗi kadi o ñaguima yafuya o tuubini Allah yo yaafi yo tribunal o yurmomo seeɗa ko ɗum noon saabi tribunal o caggal nde wiɗano ñawomo duuɓi 10 ko nden tigui ɓe taƴinimo duuɓi joyyi kumbisne lelo e kaso tawa kadi omo waɗa ko wiyete travail forcé noon woni omo gollo tawa kadi omo gollo o yoɓetake taw ko gollorgal alay saguel sen ummima leydi Mauritanie ko ɗon paye tan to leydi Sénégal ɗon mbiyen Abdoulaye Wade mennoɗo addade leydi Sénégal o waɗino hanki ñalawma jillu makko to Kaolack noon yaade kay yettinoyde duwawuji makko caggal ustugol Cheikh Ibrahima Niass noon caggal nde hoote e jomum ko nden tigui Abdoulaye Wade e sefre mum timmuɗo ɓe jano yettinoyde duwawuji mabɓe jaɓɓimaɓe toon noon oɗo biyeteɗo tigui khalifa joɗiɗo joni o biyeteɗo Cheikh Ahmad Tidiane Niass noon mbiyen walla mbiyen jaɓɓimo toon noon Cheikh caggal mbiyen noon jaɓɓimomo toon oɗo biyeteɗo Cheikh Ahmad Tidiane Niass ne wonde miñum biyeteɗo Ahmed Cheikh Niass ko kamɓe tigui jabbi Abdoulaye Wade e sefre muɗum ɓe gardi toon mbiyen noon guila toon noon e nder nde won noon jikku woɗɗata jomum ko toon tigui oɗo Abdoulaye Wade o ƴetti konngudi musɗi noon faade tigui e hoorejo leydi Sénégal walla mbiyen o malli ɗum walla ni taw wona mallol o fayi konngudi musɗi noon faade tigui e oɗo biteɗo hoorejo leydi Sénégal hono oɗo biteɗo Macky Sall kanko Abdoulaye Wade noon o holliri wonde kanko omo serti e président ji kewɗi o wiwol président ji so gari leydi so o wi kanko yimɓe foof ne gandi ko muritnajo kono noon oɗo saaha joni président ji nana e leydi Sénégal soɓe jeehi to Touba ɓe mbiya koɓe muritnaɓe soɓe jeehi to Diva won walla soɓe gari to Madina Gounass ɓe kollira wonde koɓe tijaniyankoɓe o wi noon kanko noon ko murit yimɓe foof ne gandi ko murita o joofi noon hawa haali inde Macky Sall o holliri tigui Macky Sall ala to woni Macky Sall ko alana so yeehi Touba wiya ko wiya tigui ko murit so ari to Diva won walla so ari to Madina Gounass to tijaniyankoɓe wiya ko tijaniyanke o holliri o haaɗani ɗon kadi o wi kadi yimɓe hewɓe ñiññinomo kanko Abdoulaye Wade wonde kay o gollino tan ko nokku Touba o holliri noon o gollima nokku Touba kono wonno anni makko kay so gaynino gollade nokku Touba ma o gollo dendagal guure e nokkuji diineji ɗi pop ha loppulaɗo en mbiya nayyi amen ko ɗo nayyi amen mbalanno ɗo nayyi amen mbalanno hirtinta koɗo ha joni koye gon fannu keddoɗen kalen noon oɗo hon mbiyen
hono oɗo biteɗo Macky Sall hoorejo leydi Sénégal o waɗino tigui nelaɗo makko e ɗeɗo balɗe nelaɗo makko noon tawa kadi o nelno koye faade oɗo biteɗo maître Maddigui Niang nelaɗo makko faade maître Maddigui Niang o yinno kay ko yo maître Maddigui Niang yo yetti nammoto maître Abdoulaye Wade namdonomo walla disodira e makko nde won noon kay wol aéroport wotere taw ko aéroport wiyeteɗo aéroport Ndias noon nde o yinno innirde nden aéroport o yinno tigui ko innirde maître Abdoulaye Wade caggal noon mbiyande kan haala yetti Abdoulaye Wade holliri ko ala hen hande ala hen janggo o wi kadi o wondi o moƴƴini kala nde Macky Sall inni waɗi aéroport windi hen inde makko walla innirimo ko portowo ɗum plainte ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiyen noon laamu leydi Sénégal waɗi eraga mum kay faade dendagal landaji politique e dendagal yimɓe dilloɓe dawrugol wonde kay eɓe ɗamini joɗade jonde mabɓe tigui ñande nogas e goho jolal lewru gonɗen ndu jonde noon ɓe inni ɗum tigui ko jonde kaldigal taw ko kaldigal dawrugol woni dialogue politique e oɗo saaha noon siftinde bandiraɓe e nder leydi Sénégal ene tawe hen 294 landa dawrugol woni 294 parti politique ene tawe e nder leydi Sénégal mbiyen laamu ngu noon erima dendagal ɗiɗo landaji foof ndeɓe mbawata kay tawtorede ñande nogas e goho nduɗo lewru jonde mabɓe tawa kadi ko jonde biteɗo dialogue politique woni kaldigal to banggue dawrugol landaji ɗon ɗiɗo landaji ɗiɗi mawɗi tawa kadi ko kala landa ko Abdoulaye Wade ardi e landa Khalifa Sall ɓe kolliri tigui walla ɓe mbaɗi tigui ɓe kolliri hujjaji mabɓe ɓe kolliri noon so laamu ngu waɗi ɗiɗon hujjaji koɓe aroɓe so tawi waɗani ɓe garata hono noon oɗo ngalɗo jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo tigui gueɗe nder leydi woni ko wiyete ministre de l' intérieur hono biyeteɗo Ali Alguri Ndiaye holliri e oɗo saaha ɓe eri dendagal landaji ɗi hay goto tefetake kono kadi mo arani fof hay goto ɓe ɗawata kono hay goto ɓe tefata o ndimi noon dendagal landaji omo yiiɗi kay dendagal landaji ɗi foof tawtere kono yo landaji ɗi gandu so tawi landa goto arani walla landaji ɗiɗi garani haɗata jonde nde joɗade kadi yooɓe yimɓe gandu landaji ɓurɗi ɓoyde ɗi e landaji cosade joni kamɓe foof ndendi fodde mabɓe poti fodde e nder leydi Sénégal sen ummima leydi Sénégal ko ɗon payten to leydi Mali mbiyen noon guila ñande aljuma nogas e tati ene guila ñande jamma aljuma nogas e tati ene wiyata nogas e nayyi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen lewru maynunu guila nden noon fodde sappo e goho konninke taw ko konninkoɓe malinaɓe enen dahano tigui gonno koye juuɗe ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe mbiyen gonno ko juuɗe caggu ɗeɗo pelle peɗɗitiɗe mbiyen noon ñande jamma nogas e tati ene fina nogas e nayyi lewru octobre ko nden tigui koninkoɓe taw koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkam ko nden tigui pellitoyade addoyde ɓe ko nden tigui ɓen jeehi ayne mabɓe piyen ɓe mbari noon ɓeɗo sappo e goho koninke taw ko koninke mallinaɓe guila nden noon mbiyen laamu leydi Mali ka guila nden noon laamu nguuro laamu taw ko laamu leydi Mali e ha tengte ɓeɗo ardiɓe nana mone mabɓe foof nana muuɗo munkino deeƴi eɓe muuɗo munki eɓe deeƴi ɓe caali haalde tigui yimɓe hewɓe donki andude holko saabi ɓeɗo koninkoɓe holno mbayiri mbiyen koye ɗeɗo balɗe noon caggal kay nde ɓe jooɗi batu taw kadi ko batu jooɗi noon ko fate conseil de sécurité e nder wuuro Dakar ko toon tigui Ibrahima Boubacar Keïta haali Ibrahima Boubacar Keïta hoorejo leydi Mali ko nden tigui e nden jonde o haali tigui ɓeɗo sappo e goho koninke ko ɓeɗo koninkoɓe Barkam kañumen jooɓi pittali mabɓe o sifi kadi noɓe mayiri guila nden noon walla mbiyen ko adi ɗum guila sappo julol jolal ndeɗo fedde taw ko fedde lundi landaji lundiyankoɓe taw ko fedde ɓeɗo sharɗiyankoɓe jeeyaɓe landa lundiyankoɓe wiyeteɓe tigui ADP Madiba Sadi koko darino lang beele kay ene dendagal ɓesgu malinaɓe ene ganda tigui holko saabi wargo ɓeɗo koninkoɓe ɓe leydi Mali guila noon ndeɓe nani tigui wonde ko koninkoɓe ɓe leydi France ɓe hinde Barkam ko kañum tigui joore mabɓe pettoje guila nden noon eɓe daari lang beele kay enquête one waɗa losgoji ɗi ne jañi ha ande kay holko saabi ɓeɗo koninkoɓe ɓe Barkam ene jooɓo pittali koninkoɓe leydi Mali so ɗum ɓenni kadi eɓe jiiɗi andude holko saabi koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkam ene jaaha tigui addoyde ɓen koninkoɓe taw ndisodirani e koninkoɓe leydi Mali jaadani e leydi Mali ɗum noon eɓe namdi kayde laamu ngu waɗata hen losgoji ɓurɗi yajje sen ummima leydi Mali ko ɗon payten to Burkina Faso Mali waɗɗani Burkina Faso mbiyen noon ko ñalawma hanki o ñawore oɗo biteɗo général Bassoulé fuɗɗi général Bassoulé noon tumuno tigui ko jokkodirde kay oɗo biteɗo Soro Guillaume tawa kadi ko kañum woni hoorejo suudu sarɗeji mo leydi Côte d'Ivoire ɓe jinno noon ko darguidde kay laamu oɗo laamu taw ko laamu gardinoɗo leydi Burkina e saaha kay moɓe didduno Blaise Compaoré e saaha mo Blaise Compaoré ridda dogi suudu yii to leydi Côte d'Ivoire tawa kadi ɓe cuwa suɓade wadde sumgoji ko
ko nden tigi ɓe mbanno ko wiyete laamude transition luɓanoɗo laamu walla desnunoɗo laamu o ko ɓen tigi ɓe jinno wadde coup d'état kamɓe noon ɓe kuñ téléphone ngaji makko ko Djibril Bassoul en ko téléphone makko tigi ñukuno noon nanga tigi omo Allah dana omo haalda tigi e soro Guillaume omo haalda e soro Guillaume kay peeje ɗe poti ƴettude beele kay eɓe mbawa derguidde ngol laamu mbiyen ñawore makko noon ko ñalawma hanki o ñawore nde fuɗɗi ene foti jokkude e ñalawma hande o ñawore nde noon en cuwa heɓde hen ko laaɓi kono ko wawi wonde hen fof humpata on so Allah jaaɓi koto leydi Nigéria paaɗen to leydi Nigéria noon mbiyene ñalawma hanki o e nokku e diwan biyeteɗo Maiduguri ko jannguji musɗi mbaɗi toon jannguji musɗi mbaɗi to Maiduguri noon ko nokku julɓe kadi ne tawe to banggue rewo leydi Nigéria mbiyen ko wat boniyankoɓe nayoɓe hinde wari warto ko kamɓe tigui mbaɗi toon jannguji mabɓe ko famɗi foof ɓe jooɓima fittali sappo e ɗiɗi neɗɗo mbiyen tawa kadi ko jannguji ɗi ɓe mbaɗi yiide hinde wari warto gadiɗo mabɓe o waɗi tigui sentiraji mum naate jama e saaha kay juulal futuru ko nden tigui o fettidi e bomboje makko mbiyen o yooɓi pittali yimɓe jeeɗiɗo wat boniyanke ɗiɗo o kadi naati koye galle kanko noon nde naati e galle o fettini bombo makko o yooɓi fitade debbo goto tawa debbo o ko coynoɗo ene wonde ɓinguel mum mbiyen ɗiɗo heddiɓe ɓene pettoje mumen petti koye lawol tawa guila cuwa yettade to nokku jinno wadde jannguji mumen siftinde bandiraɓe noon diwan Maiduguri guila hande kene wona duuɓi jeetati ɓe goni tigui koye oɗo tana tawa kadi ko tana ɗeɗo fedde wat boniyankoɓe wiyeteɓe Boko Haram sen ummima Nigéria ko ɗon tigui payten payen to leydi Cameroun noon kaalen mbiyen ko ñalawma hande o tigui woni ñawore oɗo biyeteɗo Ahmed Abba noon ko jayde yanke ngana tawa kadi ko joɗiniɗo radio France e nder leydi Cameroun kanko Ahmed Abba noon o tumano tigui ko gollodade e ɗeɗo pelle tawa ko pelle jeppitiɗe biyeteɗe Boko Haram o ñawanoon tumano noon ko caggal kay yiyedemo omo jogui saaha fof kabaruji tawa kabaruji labtude ummide e ɓen ɗon wiyeteɓe Boko Haram ko ɗum noon saabi noon laamu ngu tumimo tigui wonde kay omo gollodo e Boko Haram guila nden noon ko ñawanoɗo omo leelo duuɓi sappo e kaso duuɓi ɗiɗi ko fuɗɗino lelade caggal ɗum noon ɓeɗo hujjikintoɓe makko mbaɗi tigui mbaɗi noddiri ñawore nde mbaɗi ko wiyete appel ñawore makko noon ko ñalawma hande o ñawore nde foti ñawtede ko ngollo kadi waɗi lawol tatagol komo daro yeeso ñawoɓe tawa lawol tatagol komo daro yeeso ñawoɓe kono noon ko ngollo wonata lawol gadduno mo jogata o fartange wawde jangtade ene ɗamina noon mawo heeb ko wiyete liberté mawo hemdimako makko walla haysinno ko liberté provisoire mbiyen noon e jamma hanki o ko fati nden ndi mbaɗi e nder jamma hanki o jamma hanki beɗɗo e nder dowlaji dinil Amérique tawa kadi koye nder ngoɗo wuuro wiyetego New York mbiyen ndeɗo fedde tawa ko fedde toppitiɓe ko fati nden ka ekkisal jayniyankoɓe nden fedde ne wiye CPJ woni commission de protection des journalistes mbiyen nden noon waɗino hanki hirde mawde walla mbiyen soirée de gala e nder hirde he noon ɓe coɗɗima tigui journaliste uji nayyi walla jayniyankoɓe nayyi tawa kadi ɓurɓe tampinede e nder leyɗele mumen ɓen noon keeɓi tigui ko wiyete prix Nobel prix noon walla ɓe keeɓi prix de liberté de presse on prix noon walla mbiyen nden jeenede noon ko yimɓe nayyi jayniyankoɓe nayyi ɓurɓe tampude e leyɗele mumen tawa Ahmed Abba ne jeeya hen sen ummima to leydi Cameroun ko ɗon tikki ndeweten payen to Zimbabwe noon mbiyen tuggi hanki kayne ɓeɗo kolinkoɓe mbaɗi coup d'état fade ñalawma hande o haydara taw ala ko hesɗi mbiyen oɗo saaha joni noon laamu ngu woni tikki ko juuɗe oɗo mawɗo koninkoɓe woni chef d'état major biyeteɗo général Sibuzio Moyo noon ko kañum tigui oɗo saaha hande duhi tuuba e nder leydi Zimbabwe mbiyen noon o holliri noon walla ha oɗo ñalawma noon ko caliɗo tigui wiyede ko coup d'état o waɗi o wi ɗum wona coup d'état ko coup de force noon o wi ɓe goni tigui ɓe jiiɗi tigui ko ittude dendagal sasiyeɓe e bandiji wonɓe e nder leydi he ma o hokkit noon laamu ngu tawa kadi o hokkiti ɗum ko ɓeɗo wiyeteɓe civil mbiyen noon guila nden noon oɗo biyeteɗo Robert Mugabe gonnoɗo kay hoorejo leydi ndi e joom suudu mum kamɓe foof eɓene mofta eɓene juuka e nder galle mabɓe eɓe juuka e nder galle makko tawa ko galle makko privé mbiyen noon omo haɗa yaltude kanko noon ñalawma hanki o haaldino tigui e Jacob Zuma o wi tigui omo selli omo hiisi guila nden noon fayde joni hay goto ala nanɗo sawta makko kanko biyeteɗo Mugabe ala nanɗo kadi sawta oɗo tawa kadi gonnoɗo cukku makko mo lurodirno kay e oɗo saaha moltoyiɗo caggal leydi kanko laamu ngu noon koninkoɓe kolliri tigui ɓe jiiɗi hokkide laamu ngu ko juuɗe civil en so noon so oɗo Mugabe jaaɓi woppude laamu kay ɓe dokkiri ɗum tigui e juuɗe civil en kono ene sikka noon Mugabe jaɓatani on masalaha Mugabe yinno tigui ko laamu ngu joɗade kay ha manda mum gasa o rokka joom suudu makko ko ɗum saabi noon mettere ɓeɗo koninkoɓe tawa kadi koninkoɓe ne teska ko ɓurɓe ɓattade oɗo gonɗo cukku makko mo haaɓi e oɗo sahane moloyi caggal leydi mbiyen leydi Afrique du Sud noon neldin toon hanki émissaire uji ɗiɗi walla yahawɓe tigui e masalaha ɓen noon joddima e koninkoɓe joddima kadi e Mugabe kono ha e oɗo saha hay konngol gotol ala hen ko filtiyane e juuɗe jaydiyankoɓe ko mbawɗen hebde hen foof ma humpata on so Allah jaaɓi
koto leydi Angola paɗen sen kaali leydi Angola noon kaalen tigi oɗo biyeteɗo Isabel dos Santos ko bi Eduardo dos Santos ko kanko Eduardo dos Santos ko kañum wonno hoorejo leydi Angola ko ɓooyani ni ko oɗon Eduardo dos Santos ummi tigi e jappere laamu he o lomtini noon walla oɗo biyeteɗo tawa kadi ko lomtima ko oɗo biyeteɗo oɗo hoorejo kesso biyeteɗo oɗo hoorejo kesso lomtima biyeteɗo Joao Lourenço ko kanko tigi lomti oɗo biyeteɗo dos Santos mbiyan noon on hoorejo kesso noon o waɗi tigi décret makko kay ittude tigi debbo oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Isabel dos Santos ɓi dos Santos o ittimo noon wonde kay ko wiyete PDG général woni président directeur général société ɓurɗo mawnude taw ko société pétrole tawateɗo e nder Angola mbiyen kanko Isabel dos Santos noon ko debbo tawa kadi ko ɓiɗɗo ko ɓi taw noon ko debbo ɓurɗo hewde ngaalu e nder Afrique ko milliardaire mbiyen noon ngaalu makko ene qiime tigi ha 3 milliards walla milliard uji tati taw haalis dollar koto RD Congo paɗen mbiyen république démocratique de Congo ñalawma hanki o noon mbiyen landaji lundiyankoɓe e yimɓe kay lundiɓe laamu oɗo biyeteɗo Joseph Kabila ɓe erinoma tigi dendagal leydi ndi foof nde waɗata ko wiyete ville morte noon woni hay goto hoto jangguino sukaɓe mum hay goto hoto daw hay biɗi goto hoto uddita mbiyen yoga e guure noon taw ko guure mawɗe ɗe teskama tigi ya garta o waɗi kono noon école aji kewɗi kam e boutique aji udditani école aji kewɗi e boutique aji udditani ɗum noon saabi ɗum noon ko mettere ɓeɗo lundiyankoɓe caggal kayde laamu ngu holliri tigi sumgoji mbaɗede ko ñande nogas 7 décembre hiyan ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓe kolliri noon ɗum ne woɗɗiriɓe no fewi ɓe mbawa fadde ha nden ɓe kolliri noon kamɓe lundiyankoɓe ɓe saaha foof walla ñande foof mambat seppoji mambat ko wiyete ville morte ha kayde oɗo biteɗo Joseph Kabila umme laamu foof laamu ngu noon holliri e ñalawma hanki o waɗi tigi mayɗo goto tawa kadi ko pellaɗo kural yimɓe hewɓe kadi sukaɓe hewɓe kadi nanggama sukaɓe hewɓe nanggama tawa ɓe nanggano noon ko sukaɓe yinnoɓe helde boutique aji janani e yinnoɓe duppude auto ji janani ko ɓen tigi nangga e oɗo saaha tigi enen gone e juuɗe laamu kabaruji men Jolam Jaɓeri ko joni hoto goɗɗe kabaruji men Jolam Jaɓeri puɗɗotoɗen koto Arabie Saoudite to Arabie Saoudite noon mbiyana hono jagorgal leydi hono hoorejo jagorɗo e leydi Liban hono oɗo biyeteɗo Saad Hariri moltoyiɗo kay e nder Arabie Saoudite baɗɗo toon démission mum guila nden noon ene tuuma tigui laamu Arabie Saoudite koko dahimo mbiyane ñalawma hanki noon jagorgal leydi France kalfinaɗo tigui jokkodiral leydi France e leyɗele keddiɗe woni ministre des affaires étrangères hono biyeteɗo Jean-Yves Drian o waɗi jillu makko tigui to Arabie Saoudite o joldima tigui oɗo biyeteɗo prince héritier Mohammed Salem Ben Salman o joddima mum tigui omo addi ɓatake tawa kadi ko ɓatake invitation oɗo biyeteɗo Emmanuel Macron hoorejo leydi France tawa kadi ene invité oɗo tigui biyeteɗo Saad Hariri e galle mum nde arata waɗa jillu mum e nder leydi France Saad Hariri noon holliri tigui jaaɓi kadi weltima hen no fewi ma ar jillu mum e nder leydi France ngol jillu noon so waɗi ma tengtini kay wonde ko Saad Hariri wonde wi holliri dahaka ko kay wonde dahaka kadi ne jogui ndimago yaade kala to weela koto leydi Espagne paɗen koninkoɓe leydi Espagne kalfinaɓe tigui ndenka e kisal maji e leydi Espagne ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi junggo mabɓe ɓe mbaɗi junggo mabɓe noon e oɗo taw ko simme biyeteɗo tabak noon taw ko simme kewɗo no fewi kene qime e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi tonnes taw kadi ko simme bonɗo simme taba taw wona simme moƴƴo tigui taw ko wiyete contrefaçon ɓe kolliri tagui ko ɗum ɗo woni ko oɗo tigui woni simme bonɗe mabɓe ɓuuri nanggude ɓurɗo hewde koɓe nangui fodde kene qime e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi tonnes ko ɗum tigui tawa kadi ene qime e koppereje haalis euro fodde kene wona capanɗe 4 millions haalis euro koto leydi Iran paɗen mbiyen yimɓe nayo noon taw ko yimɓe en noon e oɗo saaha yimɓe caggal nde leydi Iran wanno yerɓande ɓe gayni noon limde mayɓe mabɓe ɓe noon ɓeydima tigui e oɗon ñalawma hande eɓe jaara e temedde 4 e capantati e tato neɗɗo base ɗo fittanu muɗuma koto Afghanistan paɗen mbiyen e jangguy musgo waɗi e ñalawma hande o to Afghanistan e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kaboul woni lamorgo Afghanistan ko famde foof yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen Qatar ko e nder Qatar mbiyen hono laamu leydi Qatar ɓajini tigui e doggol tawa kadi walla mbiyen ɓatake hollirde kay jobdele ɓe gollotoɓe tawa ko ɗanniyankoɓe gollotoɓe tigui e ɗiɗo stade uji tawa ko stade mateɗo stade ɗaminiɗo waɗede coupe du monde 2022 ɓe kolliri noon e ɓe ɗanniyankoɓe liggotoɓe ɗin stade uji ɓurɗo famɗude ko yoɓete foof ene yoɓe temedere e capanɗe joyyi ene yoɓe temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi temedere Riyad
mbiyen 750 ko ɗum tigi woni haalis tawa haalis Qatar ɗum noon ene qiime tigi ha temedere e capanɗe jeenayyi e joyyi 195 tawa ko haalis dollar musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men e ɗemgal Pulaar ito balla to sawta ko musidɗo mon Haali Abouba to karallagal to ko Fatimata Bali eɗen eero noon bandiraɓe musidɓe ha tengti e musidɓe murtannaɓe nde yimɓe toppito kayitaji mumen toppito kadi janggude ɗemgal mumen eɗen eero dennagal bandiraɓe nde toppito kayitaji ha tengti e ɓesgu Mauritanie naɓe toɓe mbawi wonde foof nde ɓe garata ɓe toppito bindugol ɓe keeɓa kayitaji kadi kala cukalel jibinagel nde toppitte ko adi kene daña lebbi tati beele ne heeɓa kayitaji muɗum toppitoɗen kadi no galleji men eno galleji men guese men jeeri e guese men waalo e galleji men woni sincanuji men foof no pewniran ɗum kayitaji saabu oɗo saaha joni ko saaha kayitaji kadi ma saaha aroy hay sinno ko mayɗo so ala kayit ubbitake ɗum noon eɗen eero bandiraɓe nde timno mbattata hakkillaji e kayitaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongudene kabaruji men Pulaar ɗemgal Pulaar sawta he musidɗo mon Seydou mon Haali Abouba to karallagal to bani men debbo Fatimata Bali kettoke malaki jaam